Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ayaw Pindi TV bisimilla moon e roɓindu jayndeli moɗon weltare min dañtay kala saaha huccidde moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka alarba hande koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto foof salminama inde ko noon manama e jettode serenɓe min ditta kaylal gotol calminama juura berta juuɗe ñaga duwaw yuppa e Sénégal e aduna foof oɗo mbora saw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen kono kadi jaam duumo e nder aduna foof ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe aya Pindi TV dokke wadde abonné jokke wadde partagé vidéo ji ɗi e Pindi TV ɗum woni ballal ɗum noon abonné ji ɗi ha joni ni heddi hettiyankoɓe mi wimon challenge o ko 100 000 abonné ni heddi taw yo jokke golle ɓeydon darde nde hettiyankoɓe ko ɓuuri tengtude e jayndeli ɗi hande ene jeeya hen kongude o mo ganduɗa kankone Pape Mayel Thiam gonɗo e nder APR o addi kongude makko fanude ɗum e HCR caggal ɗum en jaa e banggal dawrugol nane nder jayndeli ɗi ha joni goɗɗum ko ganduɗa nani duumi hen banggue toɓoli ɗi e ko ganduɗa ena wiya ena heddi e nder leydi ndi walla ndiyam ma ɓeydo jippade te ɗum ma wonɓe ɓuurani banggal mumen kono noon ko gueɗe Allah joni joni garen e nder jayndeli meɗen nanɗon hettiyankoɓe ɓiyankoɓe jaydi guentire walla mbiyen jayde an lesoloy udditidamal e oɗo subaka hande nde ɓe gaari tan e ACR woni au conseil des collectivités territoriales ɗo e nder leydi meɗen Sénégal kanko Pape Mayel Thiam woni premier vice président mo HCCT ɗum noon o addi tan konguɗi makko wiide tan dariɓe ne mbiya au conseil collectivité territorial liggaki ɓeɗon ganda ko woni darde mabɓe saabu kamɓe ɓe mbaɗi e duuɓi joyyi ko tolni de rapport aji joyyi ɗi ganda ɓe jaltini ɗum hitande fo eɓe jaltintuno rapport goto e kadi nde ɓe paari walla nde gasi nde ɓe mbaɗi kadi rapport ɓe mbaɗi hayma ko ganduɗa ete yalti toon liggey mabɓe ko way noon wadde noon darotoɓe hande ne mbiya ɓe liggaki ɓen ganda darde mabɓe ko tan addi ɗum walla ko saabi ɗum ɓe mbi tan to banggal salaire ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hôpital Le Dantec hulannoɓe to banggal liggotoɓe kamɓe noon ɓe mbiyete to salaire aji to yetema ɓe jokku yoɓede ɗum kono kadi avantage uji mabɓe woni ko ɓe keɓanno to banggal laamu ɗum ɗon foof maɓe jokku hebde ɗum ɓe mbi Macky Sall o tan yeehi toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Tchad ɗum noon o yiide Mohamed Idrissa Déby ɓe jewtidi kamɓe ɗiɗo garene jayde l'observateur ari tan e diƴƴe ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi noon ko fayi e tan ndiyam juppotoɗam ɗam mana toɓole ɗe gasani taw ɗo joni ɗum noon ko adduɓe ɗiɗon konngudi woni tan woni ɓeɓe ganduɗa ko kamɓe dillata e oɗon saaha oɗon banggue ɓe mbi inondation ji mana ndiyameje dow joni taaƴiɗe e nder leydi ndi e banggue plan Orsec gaddanoɗo o e plan ji goɗɗi gaddadi tan gam ndiyam ɗam no watte ha itte e nder leydi ndi kono kadi wawa wallidde ya garta e nder leydi meɗen ɓe mbi aɓeni hen kono noon suwa gasde taw saabu ndiyameje ma jokku jippade ha joni gardiɗo leydi ndi ɓe mbi to banggal toɗɗade premier ministre ɗum noon ni woni ko uddi hoore makko ɓe mbi ko haade boyɗe seeɗa noon ma ande holi jogorɗo wonde premier ministre o ɓe mbi to joola to diwan mo to ganduɗa kañum woni Balingor toon ko diwan mo Ziguinchor to yete toon ɓe mbi yete ɓe mbaɗi yete banggal aadaji mabɓe cosanuji mabɓe to banggal joolaji nde wiyete bois sacré to nette ha joni hettiyankoɓe garenne jayde las noon hande dawri tan ko hollide yimɓe grand parti gardiɗo ɗum o woni Malick Gakou ɓe mbi Malick Gakou noon oɗo saaha peccugol e nder Yewwi Askan Wi ɓe parlando makko yitani hen hoore muɗum ɗum noon ko konngudi tan ɓeɓe ganduɗa kamɓe goni jayniyen koɓɓe ha joni ɓe mbi to diwan mo Tchad noon Mohamed Idrissa Déby kañum noon yonni walla mbiyen ha joni tan darde gardiɗo leydi ndi o mantini ɗum saabu o wiyete ko wayni koko nawrata Afrique yeeso banggal
expresso deɗo balɗe dañdel mum raisonné hedditi ɗum noon jogiiɓe puce expresso ji ne gandi ɗum mbaɗuno yampa noon mo ganduɗa ko kesso hen sikkanno tan ko tawde ko puce kesso ko ɗum saabi réseau o arani deke ɗeɗo balɗe ko réseau o tigui woni ko arani ha saabi jayde las dawri ɗum addande tan e haalde ko ganduɗa woni e nder expresso to banggal ngakkere muɗum réseau e nder leydi ndi garene jayde besbi le jour noon kañum ari tan ha joni e konngudi Samuel Eto'o noon wiiɗo e nder Afrique walla mbiyen e aduna o so yaltinama ɓurɗo wawde football Sadio Mané wonata kono so yaltinama e football o ala ko heddoto hen ɗum woni konngudi Samuel Eto'o caggal nde o huccittunoya saktoɓe kabaruji e nder jayde besbi le jour garane jayde les échos ha joni ɓe gatte konngudi Samuel Eto'o kañum mo ganduɗa kañum woni ambassadeur mo Qatar wi tan yette ko wayni kay so ƴeewama kanko oɗo ɓiɗɗo gorko omo wawi dañde ballon d'or kaba Sadio Mané ɓuuri wawde wadde football e aduna o oɗo saaha so tawi tan yimɓe nannani hen hasidagal e ko wayi noon bayruɗo yiyede ka yiyama e nder jayde nde ɗo les échos ha joni woni Pape Samba Mboup kanko Pape Samba Mboup noon o wi gardiɗo walla gardinoɗo leydi Sénégal Maître Abdoulaye Wade ko patrimoine ɗo e nder leydi meɗen kay komo ganduɗa yette darde muɗum koko mantini e banggal politique ha tan saaha foof gueɗe makko ne foti hollitede kono kadi darde makko ne foti yiitede no fewi e nder leydi ndi te omo foti artude e langa politique o garene jayde quotidien le quotidien konngudi gardiɗo ha joni ɓe gari tan e gardiɗo leydi ndi yaade toon to ganduɗa kañum woni diwan mo tan Mali ɓe mbi noon jambareɓe leydi meɗen yanoɓe toon e banggal haare won hen banggue ganduɗa artirama ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ha saabi ɓenne ko weltare e banggal ngal ɗon saabu ɓe mbi tan won hewɓe artuɓe ɗo e nder leydi ndi hayso tawi won heddiɓe toon to diwan mo Bamako to yette ɓe garte kadi hakkude makko e Mahamad Déby toon to ganduɗa kañum woni diwan mo Tchad yewtere mabɓe kono kadi jitodiral mabɓe hayso yi natal ngal ɗo weltare gonde hakkude mabɓe kamɓe ardiɓe leydi ɗiɗo ɓeɗon garene jayde libération kañum uddata damale oɗo subaka hande jayde libération noon ari tan e oɗo ɓiɗɗo gorko kay walla ngal yimɓe ɗiɗo walla worɓe ɗiɗo ɓe ganduɗa ina mbaɗanno gueɗe debbati gorkati toon to ganduɗa kañum woni parcelle unité 17 toon ɓe mbaɗanno ɗeɗo gueɗe bonɗe ha noon hoddiɓe mataw tan hedde 1h du matin nani bruit ji e nder sundu ko nden noon ɓe udditi sundu walla nden ɓe pugga nden ɓe jalti ɓe dogi goto ko S Diouf ɓe mbaɗi goɗɗo keɗɗiɗo wone kañumne inde muɗum nani ha joni sooma e nder jayde nde ɗum noon woni gueɗe kulɓinide oɗo saaha ɓe gaari ha joni e Akon City kaltenoɗo toon to diwan mo Diamniadio to ɓe mbi hayre nde hay tableau mo ganduɗa ete waɗanoma toon tableau o natti yiyede saabu saabi ɗum noon ko oɗo projet guila nden ha joni ala ko nana hen woni tan hendu weeyoru ko noon tigui jayde nde wi saabu ɓe mbi ena fadeteno ko way noon darne saabu ko tolni 55 hectares walla 55 hectares uji ganduɗa ɓe tottanoma ɗum toon to diwan mo Mbodjen gam ɓe darna oɗon tan structure walla mbiyen oɗon cité mawɗo moɓe mbino aɓe mbaɗa cité o noon hoyɗinino hewɓe e nder leydi meɗen Sénégal saabu nde maquette o fawa e ko way noon wonko sikkano goɗɗum ko wona ma won hendu tan weeyoru walla mbiyen ma won haala ka ganduɗa ala ɗo ɓaari ɓe mbi ha joni noon Akon City yiyaka hay tableau baɗanoɗo bertanoɗo toon walla mbiyen tableau ñiɓanoɗo toon hollidde ko ɗon projet o dañata tableau o natti yiyede hettiyankoɓe yeeɓi en koɓe aya Pindi TV ko ɗum uddata roɓɓindu jaydeli meɗen udditan hello wonko nanɗon hettiyankoɓe yeeɓi en koɓe ewa Pindi TV en mbatta sona arde hello min wongo garen kallen e ɗum ko ganduɗa woni tan banggue ko winda hande e jayde nde ɗo woni jayde las ngakkere réseau e oɗon banggue mo ganduɗa woni banggal expresso hayso ɓennini banggal ngakkere réseau nde wonko heewi ko ganduɗa ene foti haalede banggal téléphonie ji ɗi réseau ji ɗi ɗum ko goo kono
kadi jawgol gasde connexion ji ɗi ɗum ko ɗiɗi neɗɗo sooda connexion muɗum don joni mbiyeɗa ko 4 giga dañɗa oɗon 4 giga a waddata e muɗum ñalawma gasa tawa codda jaltinɗa ko 400 cooda ɗum mbaɗon imagine ñande fo 400 walla balɗe ɗiɗi fo 400 ko kalis kewɗo mo yimɓe nannata e nder réseau ji ɗiɗo sene dañi suivi walla sene dañi ko ganduɗa ko kañum woni banggue losko e ko way noon en ganda enen ko ken consommateur uji tan en mbatta sona yaade sodoyde garen kutoro ɗen kono noon ko hutorte ko so ala kadi ƴewtotoɓe e ko way noon wonat ko musi ngal ɗon banggal kaldeten koye association des consommateurs gonɗi e nder leydi meɗen Sénégal saabu ko association ji ganda nani dari ɗo nani mbiya ko kamɓe goni association yi kamɓe daronto consommateur uji kono darde mabɓe woni ko yiyaka e nder leydi ndi darde mabɓe woni ko heptinaka saabu hande kala mo namdiɗa beele ne andi association des consommateurs walla ne andi nafoore muɗum wawata limtandema ɗiɗi gueɗe ɗiɗi hande so haalama wiyama cogguli séri jiyata ko ɓe jalta jiiya e télé ji ɓe jalta ɓe kaala ɓe garta ɓe deƴƴa jiiya yete wiye naggam rewiɗo walla naggam boni jiyata ko ɓe mbaɗe invité kono jamais yiye kamɓe ɓe ƴetta initiative koye mabɓe ɓe mbiya hande en mbaɗanni walla en mbaɗanni saabu réseau oɗo nani fawa e dow meɗen ko wona lawol walla cogguli ɗi ɗo pawi ɗo ɗum ɗon wona lawol saaha fo ɓe jiiya tan ko kamɓe koɓe suuɗiɓe intérêt mabɓe e population o yiyaka hay lawol gotol darde ɓe poti daranade population yiyaka hay lawol gotol saabu so tawi réseau ji ɗi ne daari ene cuusi wasde dañde réseau so tawi ko darde association o ala doole e nder leydi meɗen so tawi yenne hande ko wayno canal horizon ina suusi ƴettude cogguli cerɗi fawa dow amen ko sababu banggal contrôle kadi rewetake e nder leydi ndi so tawi aɓe cuusi ƴettude kadi ɓe tottuma ko ganduɗa ko cohluɗa ko a dañata ɗum hen walla coɗa joni connexion gasa coɗa joni ko ganduɗa ko kañum woni yette minute aji d' appel kadi yawa waɗa France gasa ɗum ɗon foof ko gueɗe ɗe ganduɗa ne foti haalede ne foti ƴewtede te ko association des consommateurs uji gonɗi ɗo ɗi kamɓe poti darade e ngal ɗon banggal ɓe daroɓe mbaɗa losko ɓe daroɓe ƴeewa ko yimɓeɓe tottete ko saabu saaha foof yimɓeɓe ƴewtinta ko kono to banggal noddagal to saaha foof yiyete fiftinaji ina ɓeydite hen enen en ganda ganduɗen tan ko en cooɗi crédit temeɗɗe 2 en noddiri ɗum joni gasi joni ko ɗum tan ganduɗen saabu hande sa soodi crédit temeɗɗe 2 a waɗani ligne walla waɗani ala ko kalta hen a haalta hen minute aji 5 wadde noon ganda minute foof so timmani 40 ne ɓaɗimo ɗum te ɗum ɗon koko foti ƴewtede koko foti lijjitede minute aji ɗi no way yawde ni heure uji connexion ji ɗi no way yawde ni kono noon so tawi association ji ɗi mbaɗani rôle mumen gasata hettiyankoɓe yeeɓi en koɓe Yakkindi TV ɗum wonno komin gaddano on amin paɗa miijo moɗon ononne e banggal commentaire uji saabu wasta goto fo ina dañi ko haali hen saabu réseau ji ɗi e banggal connexion ji ɗi e ŋakkere ko heewi nder leydi ndi ko enen tan yanata e dow men wadde noon oɗon jogui miijo moɗon nder hen yo Allah waɗan en jaame kisal tottude wonadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi wani moon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗon en e banggal caméra o ko Ali Fall.